Galemu ha laabi cuklon jom suudu mobi ha laabi wedi e werlaaji mudum rewi lawol noddi kam nan jowul so wi'amo so won tertewɗo kotta ana yimɓe fof ala min noon hankadin gorago sama toyengu ko joni gandumi aɓe ñawannoɓe ko fof bawan sabu wote ha jom suudu yeehi fof yeehi hikka o yinno miijino yaade funnani makka kiso ƴeewi tan no wayi ni yo ƴeew mofde tan ɗum ɗo kam yaha jottoyo mo wuuri kadi hawri hen makko noon mbaɗum wiyama yaha makko saɗa yaha makka hay yoto aska ɗam askata o askata harma makka hay waddoto gasko raw nden mo askata yo yaha makka ɗon makko ko nden fof heɓe salaire makko ayi ɗum koye ɗum tawɗa ham ɗo ni tawɗam ɗo ko mbiɗa mboɗo e hiisa mawɗo mo yiɗi askude aɗa andi askal yonti an ko mbaɗa ka gala koy e hiisa askalde ko tiiɗi hen aɗa tiiɗi hay ceerno Ibrahima ceerno Katante an kam a dañi koye tani sappo saɗaka ɗi lewru fof mboɗo heɓa ujunere euro te nana mofti fof fawru ma banque ala moftay iwana mbiya sa soñi ngesa ma ya asku ko noon wiya wala ala ndiyam eyi walla c'est Mansuur mi famani haalnam ko mbatta eyyi jabon taw wona wiya sa soñi ngesa ma ya asku ñalawma coñal o eyyi askal waɗɗimi yo min no coñalam ko jubdam ni kalis o lewru liggotum ndu so lewru maayi tan ngesam soñi joni noon koye ɗum gonɗi calcule ɗo henna keɓamo ujunere euro joni noon wiyaw sappo balɗo mi hiisima ujunere euro nde ne yaltumi temedere euro nde woni ganni wadde asal ngal joni kala nde lewru maayi fof askal keɓa jobdi ma 1000 euro woni ujunere euro itta temedde jeenayi euro jagga ɗum ko lamdi yo temedere euro nde jagga ko asakal totta ni mbaɗirmi duuɓi nogas e jeeɗiɗi hannde ko ni ngoo iyani ceerno Mansuur no foti laabi gaskata e hitade laabi sappo e ɗiɗi haali rendata mi wawa moftude ha renda ha renda tan aɗa sago mi itte askal ngal hay so wonno ko ndema hay so wonno ko ndema weeɓaani dañde remru ndu ngannduɗa e nder hitaande nde tawa aɗa rema aɗa soni heen laabi sappo e ɗiɗi ala ko haali golle lewru ceerno Mansuur ay diine jogii ko laawol en janngi asaka de mummoɗen ɗo ceerno Abdou Kadiri on saake wona ɗum hannde haalta ala wala ɗum holko majjintuma goppa ko woodi ko naata e hannde e nguurnameeje kese ɗe haa aɗa waɗira ndaaɗe ƴew joni hitaande ujunnaaje 12 euro 1200 euro yaltinta askal e nder hitaande 1200 euro i wona 1500 euro tawni million ita ko yalti million mi yaltina kadi wona min de ceerno Ousmane ko noon waɗata haalama ceerno Ousmane ko noon askirta min gila jiimo no askiri ngannumi ɗum ɗo tay ene yuɓɓi hamin jaari ɗon min ndeke wonko jiinomi ñandeet musidɗo goto waɗa mi yiɗa haaldinde mum tan ko tan gonɗo goto mi haalata ɗani Amadou Ba Pullo Amadou Ba Pullo e jeytani hiito tan ene yalti tan sappo fof tan kadi ko mo jom jawdi sappo fof waɗa gotel bange sappo fof waɗa gotel bange
Iwan non affaire ngalu tan kersumi namnade de ko dum wonno ni hala matama hen asal ka fu Ceerno Ousmane Rokhaya ana yidum dum do ci an yende ma dum ko sari hay Allah masu min non de ko min Ceerno Ibrahim won gombe mi sagiram tawi ndo ko sagira gonni Ceerno Ousmane dum wala dum badammi Amadou Ba pullo mo kala o Ceerno Ousmane wi mo wadi non he an bi Ceerno Masu non do gol sere tan ko bu ko yega da modi ino nguy deftaram figul ana ala jejita deftaram figul wadi aduna yam damal non to ki zakat non to mara ana sa lubi yejita woni ko dum wadi akay ko ina hawri sa seyta mamad defal walla mi figul wadi joni gel day gasa wanda ni doli wanda der jona ina da gallo ko kay juno da la yo ene der may jam wade mino ndeke koy jumere mawne jino no mi jumni wana kay addi ñaaworde kono mi famnu ma hunde bismillah asakal to bange jawdi darindi wonno ñaawra bange remru wonno ñaawra ton fo mudani bange kange wonno ñaawra ton fo mudani bange kaalis wonno ñaawra e gollotoɗo golle kamɓe liggey tuba wonno ñaawra hade jawdi maadindi askede ko ma daña ko timmi askinde ko mbete arabele ko nisa daña ɗum jooɗo e moftal ma jeelma timmungal ñalawma mbaɗɗa toon ha arta mo wuuri so arti mo wuuri kiisoɗa ƴeewa ko jogiɗa ɗon ko holko woodi de mbayat askal wadde noon holno mbatta mbaɗa rempilta impôt sur revenu ɗumi kay iran ko ngoɗo ɗumi kono ko dampilami hen ko mbaɗami hen ko mi moftan ɗum aywa impôt cikiraɓe l'islam wona a rampila sa addi ɓe mbaɗa ɓe mbima a liggima ɗum a heeɓi ɗum eyyi to banggue impôt noon zéro a yoɓata hay badde i taw ko sera holko mbaɗenda ita fo sera kono sa waɗani ɗum daña joni kayit aɗa ya foti aɗa préfecture mbiɗa addu impôt ma battidi sa ala mbima aɗen caɗele ñawore gueno nde a hiisoto ha gandanoy hande a rendina jawdi maɗa ndi asakal maha ko e kanŋe e kaalis ɗon ɗo kanŋe o e kaalis o cogguji mumen ɗi ine jeeti nisabo ko menkelleje nogas so tawi a dañiɗe walla a dañi buuɗi temedde ɗiɗi kaalis gal tafeteɗo o e ngan sanga so tawi wonno koto kaalis lima kaalis mo dañƴa o omo wawi hebde menkelleje nogas walla omo wawi hebde buuɗi temedde ɗiɗi kaalis o e to ko ɗo wiyete nisab ñalawma hande o menkelde kañum ko famde fof ko ujunnaje nogas joni ujunnaje nogas sa sowi ɗum laabi nogas foti way leydi de million ɗiɗi wiyamata waɗa 1000 €. ɗum ɗo sa waɗi ɗum noon mbaɗa ɗum e fawruma ndu aɗa hiisima hande aɗa ñaama aɗa yara aɗa yoɓa kasdiji galle ma en aɗa nelda galle ma en aɗa ñamloɗa aɗa yoɓaɗa so tawi hitande nde dartima jagga ñalawma mo kiisinoɗa o ƴeewa ko joguiɗa ko jaltina ñamale kaake janane ɗe foof ana ñamade banque de ñamade banque ala hen nde koko waɗa assurance ƴeewa ñamale ɗe poɗɗa ɗe ndewata tawaɗen ɗeɗo ko poɗɗe yoɓede ɗe foof e laaɓɗe ɗum ne yoɓeɗe kiisoɗa hen ñamale ndewetenoɗa ɗe itta kaake janana ha laaɓa totta joɓa galle joɓa jeygu joɓa ndiyam joɓa assurance werlama e fof ma ko heddi ɗon ko yawa sono timmi asakal
e kala temedde ɗiɗi euro jaltina heen buuɗi 5 euro so CFA wonno buuɗi 5 CFA so mi anda kay bal woni fo uguya jaltina heen ɗum wadde noon lewru fof coñal ndu ɗum wona jobdi lewru nden a gayita fof ñaltata gaskude ɗo ne foti laaɓande juulɗo garɗo fof noon haala kono foti wattede hakkillaji ko ni kaalis askirte sa yiyan ɗum to bindi yaa to hakkille ko wiyete ko qiyas jeeya koye ñaawooje sawi ɗo noon mi haalanma legateur Ousmane en to heewɓe non toon jaalo segen e Cheikh Oumar Baye e ko nandi hen haɓe kewi toon Mamadou Heɓe ala hen askata Mamadou Heɓe askata mi anda kamo laaɓa kam kono baba noon mo askata heewani deni yanke mboɗo andi eyyi joni tam yaɗum fammi mata joni ɓeeɗo fof soɓe gaski hen feccere koɓe gaski o ko ceerno Ousmane ɓe nawanta ɗum noon caɗele mawɗe wiide hannde aɗa famille ɗo yimɓe yo ratu wadde ɗum ka baɗo ceerno Ousmane ko anda noon holno pam min kam haqqillam o naati yaltata wona faami kadi mboɗo yiɗi deftere nde heɓde nde mi jokkama darsu ɗum ɗo koko witta mbiya ceerno gollal ngal ɗo tawa kanko anda gollal ngal o janngani ɗum o hula wadde ko wiyete ko qiyas miccade fof nde foti waade tiiɗi tan ko mbatta ko tan mbaɗɗita ɗum ko ngam geno julɓe foti wallodirde ƴeewa nelaare wonde e dow men tawa jaltani laawol ngol geno yamirngol ngollo e mbaadi ngondi ndi saɗa sakko jawdi ma yaltin cakkoɗa kono sa wi ko asakal jogui ko laawol mum kadi wona mo mbeɗa fo tottata koye jeetata Allah haali e ɓuraana itta ɗo totta ɓeɗon e mbaadi mbiyandi ndi tawa ene totta nde foti tottede nde ne tottita no foti tottirede ni wona ɗum koko caɗele mbeɗa kadi wona mo mbeɗa hono ka ala koye tinnuno mon ñaagima sa yalti ɗo rew galle Abdoussalam Kassé kala no itta askal e si ko ndema ko lemmel o bamum o nelda askal kam barke eyyi wiyata barke eyyi mbel ko nelda barke Kassé e jam kala no itta askal makko ko bamum lemmel o nelda ko mbiɗa iñi hay kawru men no mbimi jam andu mo hawana o yala wiya kon ɓurɗa yiɗ mbi jam bamum debbo ma ɓurɗa yiɗ o he ya haaju ma ya kay Hamadou Har Kuli bari kono makko jangi ɗum ma ɗo yon no isnelde ceerno mi salmi a jarama futuro ngo hankkadi badima joni hey tawɗa ɗon ɓe jogui ɗum ɗo machine calcuɓe gueno haaliɓe eyyi machine calcul e kayitɗo calcul joni kadi Allah walli gasi ɗiɗo temedere euro guittanoma lewru ɗi foof mboɗo aska mam dañɗo mbammi ɗum yalla yo moƴƴere ceerno min to tanɗa noon de wiyanda somin laɓiniri ni wona asakal ma ɗawatam ɗaɗa hokka ande kadi ma dama fitam ceerno Moustapha nde kadi tini ko ceerno Ousmane waɗa fof ko ceerno Ousmane jiiɗa bonan nde diraran andi ko mbatta o kono haalan tan wonno a hokkata ɗum jaram joni yo moƴƴere